bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jabet ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye Mamour Mawla mbaɗi tikkanani kay mi tikkanani kono ko ɗum addimi ɗo kam giɗi gabtumi mi yanima mi nanani kam mi ara mi ƴeewa barka jam wallahi ko gonkay daɗi dumunaji fof ɓardum ndu wonani weldu ɓanduma ni welani wallahi ɓandam welani ɓanduma welani enen kam ko mbaɗɗinaɗo andi no mbaɗ ko mawɗum wallahi ko mawɗum no ka so yarini kanko mawɗum no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin eyyi aɗa andi min kam Mamoudou jafoɗa no feewi nda wonko cuuɗon no maaɓe kono mi fotani suuddema ɗum aɗa andi Rugi mo joom yiɗodiranno Rugi on joom koye makko tan rewi joom ñallinta wallinta ñamata yarata joom hay neɗɗo wonani komi kalɗo ha tampumi to gonmi ɗo komi feccere neɗɗo dak ko rewuji ɗiɗi joguinomi kanko o sellani haw sohlano ren joni jomam ala fof no waɗani jurmimomo tan gandumi no waye o suka debbo ko min wawi walludemo hen joni jaami hôpital kaldume médecin mum Rugi ko min e makko ndinde médecin no médecin haalani kam alhaali Rugi aɗa andi mimi sellani somi ƴetti ren o mi tottimo andi komi feccere neɗɗo koɗi jimmi tan ko beeli joomum no médecin haalni kam ɗum de affaire o muusino kono il faut mi waɗa ɗum comme
ano joni ittata ko tergal e ɓandu ma wona aɗa rokka joomum dokkoyta ko debbo jambur jaho haaji muɗum joni gonta banggue neɗɗo minomi wona banggue neɗɗo an wona banggue neɗɗo holto parɗe ngal banggue neɗɗagal ana joni a natti sellude min natti sellude Ramata o arata jehen o jogorani arde nene sabbo mo tan mo ar jonjom noddi mo téléphone wi kam mami ar sabbo mo tan kada wayri yiide ma wayri nandem wona ko ɗum jinnoɗa ko ɗum jawɗa henne ɗe balɗe fof ko ɗum kalanɗa billahi sabbo mo tan mo ar min ɓuuri yidde mo yiide kono a majjani bamma horo jertade jehen tan jehen ha gongol sabbo mo tan mbiɗa andi ke ɓerde ma nde deeƴani hakkille ma o fof kadi koye makko woni sabbo mo tan sallah jaaɓe joni jiyama inchallah aɗa andi kam ko guiɗo woni cukade kala ko wima waɗat noddin mo ƴeewa to tolni ne tege nan caggal ma ara nene o tengel wonɗo sili ko min joni minnoon a tooñi kam ha yeeso Allah sabu wona ɗum coyninomi e ma oɗo joom noon kala no wayi ko an waɗimo noon kala no boniri ko an bonnimo kala no boniri ko an o bonnimo sabu hankande so mbeɗa heeɓi haqiqa so wino nene mbeɗa taƴi leggal dande ma ngal mbiyami ko taƴ ittuɗo e ma kay ko foti no ɓooje kay ko ɗiɗi joguinoɗa ittu goto keddoɗa goto woni banggue neɗɗo kanko woni banggue neɗɗo hoto fari min mi wona banggue neɗɗo an o gona banggue neɗɗo debbo jaho haaji muɗum yaha hankadi kañum sella ene geewo ko ɗum woni hakkillantagal ma minne min jogue ma yakar ala foof tomin miijaki ma an ma firte pawa ɓiye dow lawol pawa mine lawol hande mo guiɗi mum goddi fof koye ma ruttoto ko ɗum woni pinal ma a tooñi kam de wallahi tooñi kam a tooñi kam somi andino kadi ko ɗum tawanmi ɗo mi arata mawol mawlam min e hooram mbeɗa andi komi juumɗo mbeɗa ñaagui jaafoɗa kam te min mbeɗa anduno somi waynimama a jaɓata ɗum takno kam wadde basmi waynadema par ce que ɓiyam noon heɓori hangede te mi tottiri konngol am hami pari sa woyi ɓerdam heccitat yaay ay tengel mi anda ko ɗo gonmi min mi anda koye aduna gonmi mi anda koye lahara gonmi wone jaam tengel mi ñamani mi yaɗani mbeɗe miijoma tengel ha hande koye mette guurmi tengel ha hande mette ɗum gonnomi guila cukako ha hande ko ɗum guurmi nen min ɓuuri yewndema sibo miijojo men kadi kam ɗoyi jamma ɗi ñalawma ɗi kalaka sa yi mbimi Ramata yo adde ɗo watten ɗo mi yima wona anja ganda to gonmi kono anja ganda no gonirmi sibo korse jinnaɗo mo jogue ɓiɗɗo ma yan ganda no gonirmi ɓernde ma hecciɗa non kam wurde gurdam moƴƴam nene mboɗo yafnuma no fewi tengel ko min ko en foti ñagade yafuya sabu so hanki wonno hande mi weddata ko sabu an gadimi yiide e ɓiɗɗo hande gurnamam dam mi andani hande ko gurmi ko woni mi ñamata yanayam mi lelata ko mi ɗano sabu mbiɗa miijoma tengel mi ñaguima Allah o pawɗo men diɗo tedde ne ndo ittanta kam ɗum ha mbatta arde saraf mbiɗa fina mbiɗa yima ɓiyam nen heɓori hangede kaali ɓiyo sellata to debbo o woni joni holto debbo woni beele kaali ɓiyo ne sella ñande ɗum ɗo sa haalni mami hokke hen feere nde ganduɗa sa naati hen o lorta ko mi lortako an o lortako
joni kaaɗi makko ko hande tampere makko jokkitaade debbo nena farasi o ala pasta ko taw yaa ɗum hoto fawi wadde ɓiyam hangam maw haange o ñamata o yarata o ɓuftata ko hay neɗɗo o notti wonde mbimi maw mayde heege debbo yeehi o min mi anda joom ko nandata o wonda ko nder omo haalda e hoore makko hay o huccita foroje omo yima min Mamoudou hay jamma o ronki ɗanade o ƴanta ko ñalawma o ɗanta ko jamma o ñamani o yarani kumba ay ɗiɗo kabaruji mettuɗo yoni ɗi hankande yoni sabu min immimi koye safara mbeɗa waɗa hooram solution o ɗum ɗo ni joni an ka goota woni banggue neɗɗo ɓi deeɗo Amadou jolinoɗo e awo e laare he ko gawoyno murtan gonnoɗo murtani o ene jogi ene woppi ɓiɗɗo debbo mami waɗa feera on ara wonda e ma sabu min mi wawa wurde mette galle mi wurda e ma mette mbeɗa darma aɗa woni banggue neɗɗo oɗo ala ko wawi waɗandem haydara ɗum de sa waɗi ɗum ma moƴƴi hem no fewi te mami welto hen kala no mbami wonirde humpata Ramata nen Ramata andi foof ala ko humpi men gurdamam Ramata tampuɗo e ma te mboɗo andi kadi ñande foof mo haalnama no gonirmi tampi deññu haqqille ma nguura gurdam moƴƴam ñaama jara mbata mi yana e ma nene hoto miiju sababu nde am sibu min kala ɗo mbawi wonde ɗum aɗa yaltinde hooram ala kaɗa yafno tomi ala fof ko jafnoɗami ko kiwiɗo ko fof ko dañde babiraɗo moƴƴo bonɗo baba bonɗo sa dañi ɗum aduna ma fewata kono nen a jibini kam no poɗɗa jibinirdemi ni hono no ɓiɗɗo fof no yummum jibinirta ɗum ni noon jibinirɗa kam tegel ha hande min mi anda ko ɗo woni est ce que ko an wonde ko min woni ɗon nene tegel nen ɓiɗɗo fof ko ɓiɗɗo tan wonata yummum jaraw sangalo gujjowo barowo kore o procureur o président o goto e mabɓe fof ko ɓiɗɗo tan waɗa représenté yummum nen wawi wonde fof andu mi yijitama ha saaha goto yo Allah reen yo Allah suure yo Allah ittu ɗum ɗo ko yaawi leelani ha mbatta arde saras Ramata mi resdima nene kala ɗo mbawɗa wonde kala no mbawɗa wonirde andu ko on dañƴen ko on joguiɗen hewde famɗude jagganamama eɗen jaaha hoto bamma sikkitade min e Ramata fof min jalti galle hay waynade min baynaki fo hakkillam wondema yidde yiidema ɗum tagui min gadi kala ɗo gonɗa yewta ko Allah woni ɗo nen walla mi duwa teddugal ma noon Oumar Sall arti Oumar bamum joom wallahi o jaɓi nattude o galle no arti la ilaha illallah ko majjide ɓuuri hummaade ha yan joni kam min de wona ɗum jaaki joom nde tini bamum ene ɗo e leydi heno waɗi min haalinum joni ka o woni tan feere makko tan o yehi addoye bam makko wallahi ko min haalanimo ko cuuɗannomo gila woni suka kalanmimo haalaɓe joni o andi fof joni holno waɗi ni sona o yiili bammo kaw yii to artiregal hoto Oumar ba nande sullel la ilaha illallah est ce que Allah ko majjide ɓuuri ko maaƴi wallahi mawol honon yettere Allah tan joni mbiɗa mi yaha somi addirino leɗɗam kam ɗe jaranmi ɗe mbiɗa wawi ñallude kono tawde mi addani leɗɗe mi ruttoto han kandi
man wat feere noon hami jokkondira e maɓɓe hannde so Allah jaɓi no heɓira fof mi ƴeewa mbeɗa ma suka debbo ar a jottako jewren ha ɓooya joni hay Allah jarama a jarama komi jewnunoɗo di mbeɗa andi joni iyi an kam joni mi yindirta e joom he jon kadi woni ɗo nanɗani accumo ɗano tan mi ara ha ɗo mi woppu joom ɗano sabi Allah accumo ɗano ɗi dumunnaji fof o ɗanaki mi jaɓi mi salmini on mi yeehi te jottako ñallen joni kay a jarama on kadi goccatam yaha sabu nani ɗum ɗo ko an tan wawi walludemi hen ngari ani bamam ɓoydi ala fof ko guurdani te holko mbiyatama wawata salanadema ɗum jimmi ko ñagonɗa hammo mbiya yo oppanmi continue gollam te ko liggotomi ko onon ballanmi ngati min jimmi ko janggo mi wawa nawde on makka kala to jiɗɗon e aduna he mi wawa nawde on mais son kokki hen moɗo gorko aduna boni hankkadi haydara ala ko mbawmi waɗande on te mi yi situation mon no wayi joni mais so mbiya onon mbaɗirandani batte jawdi kalisaji aduna ala ko nafara ko min tan gondam mo bonata te ani babam noon mi yi hakkude mon no wayi jimmi ko ñagonɗa hammo yo accamo mi mawna ngir komi soho ko ɗum ñaagi mami bajjam goto e won kam sindo ko giyal mi hutto sindo ko cokki mi firto ko nganumo kono aɗa andi mi yiɗa rokkudema guiƴum bamma aɗa andi mi yiɗa rokkudema guiƴum bamma hande noon ala ko mbawmi hen sindo ko sagam ko poɗɗonoma resatma moftuma suurma suura men cuura kam hami yaha e juuɗe ma kono juude heeɓi dande duttal ala bamma salima mi haale suunde mi haale weñje lebbi jeegom hande min e makko gonde ndu suudu min innodirta sababude ngal dewgal ngal heɓori yoɓɓidema nen joni min dorkinta pour mi ɗano ala han kay joom an sona mankuɗo ɗoygol ko ɗum gonduɗo aɗa anta ko jam aɗa anta ko ñalawma aɗa rewe ɗe fotoje ay suudu fo a ɗakki aɗa yimda e hoore ma aɗa haalda e hoore ma ko ɗum tagi mankuɗa ɗoygol joom hanki jamma garmi ɗo en mbiɗa yewtida e ma ɗaniɗa goppuɗa kam kawma nane tan ummiɗo o wayre o namnoma pour yidde salmodirde ma mbini o accumo ɗano ndax ɗe balɗe fof aɗa antako joom an kam mbar ko jaam arema jam ɓol arema
min tawi ka jiɗɗo wallude mi neni il faut jaha kaldi hay kore jurugi ngartir rugi yo rugi artu wo ila non sa renta tan ma wasam ɗum tan ɓoyema haalandem aaruji mo sellani hono artirte jaaɗo sofroyade a wawi ittude hakkille ma yuruki pija jala jawdi aduna nde o soyni hamo heɓori sankude ɓesgu makko nde tawno jawdi aduna ko ndi saya booyi kono ndi wona mali booyi ko ndi koɗo kagaɗo to ndi welandi juuro to ndi mettani yaha accide gilli mum e nunɗal mum ɗum ɓuri forsede wonne ko wawa sa wiyama ngal ɗo dimgal saabu dewgal wona dimgal sako rimde e ngal ɗo bamgal dewgal ko gilli tiiɗɗi celluɗi ceniɗi wawi wonte so gorko ma ala muñana ɗum sono jogui jaɓana ɗum hanki ko ɗum wonno hande ko jamanu jawdi gacce barannoɗe natti hande hay fawo guitte ko bamma dari wi o ittani ɗum ñamade mum o mofti ɗum o suuri ɗum kañum hay sindo ko feɗenu mum o aranno ma taƴi rokkamo ala ko haali an takko yelam so bamma yino ko jiimi ko ma waɗno mbammini kono ɓingilam aɗana waɗa to muusi pulaar wi gadiɗo may suudu wimata ya reeno jaalo mi muurino ɗam ɗo gurdam ɓe mbaɗami jungo bamma mi andana mi ñaama mi yiɗano mette ɗeɗo keɓɗimi hemma an goto joguimi aduna kono konngol jinnaɗo ko na mi yetta cindu suur bamma wallu ɗum e ko wi ko mballa ɗum jaggorana ɗum tawde ko ɗum yiɗi wallahi mi forsi mi ehrimo mi waɗi fof ko ɓernam nde sali ɓernam nde woni ko jaɓani so ɓernam nde jaɓino kam moni naati hen kono hay dara ko mbawmi salanade on kono jinnabam kono mami jaɓanam kono tan mi haɓama dowɗa tawaka mi haɓama jamma mi haɓama ñalawma ko dilam tinno ñoƴƴu ɓernde ma jaɓana bamma cuura bamma tinno kodde ilam muñ koddam muñ ina muusi welani no muusi kono muñal wawi fof deƴƴu nenam sabi Allah ittu rugue hakkille ma gona joom mo gonnoɗa o aɗa change hay goto anda ko nandata min mbeɗa laaɓa heeɓi kanko tawi an heɓno haaldirta ni mais mi famima noon par ce que min gilmiɗo won cuklel somi yihin gorko en rewirni debbo jaguirim ɗum kangar walla puuɗi ndegen nden ɗum tinani ko on tinanno ko anni peut être a tinani ko tinim ko ɗum wonma wonde haaldirta no kaldirta ni mbeɗa andi a faayi a haaɓi a tampi a ande hoorema ngu ñëw no wona min fo ɗum hooram
Allah lamɗo bawɗo wadde en waɗ ta haygol wawen haydara kañum woɗi ɗum tawi noon a jaɓi Allah a jaɓnat ko waɗani tagore makko kanko waɗi min mbaymi neni accat joddade yam aɗa woppini mi rugi sar wat ɗum hoyni tan goɗɗa wiide mi yomi seere ƴiƴamam ha laaɓa woppu rugi kam woni joom an maayi jiɗi mi paama ɗum ko wawa won noon sawi aɗa waɗa ɗum so wona ka tampino hoorema kono wodata accam yeet neen accam yeet accami rugiyam an kam yurmomi jurmoɗa hoorema ay to ƴetteɗa exemple to toon moƴƴaani ndax gorko ko yiɗi ko fof ma heddan hunde pour hoore mum nen s'il te plaît yaltu suudam s'il te plaît yaltu suudam quoi yimɓe fof mbi hay kawma laali mbi ko min bonnuma ho gila woni cukalel ko jiɗɗa fof mbiɗa yiɗi joni mbiɗa wawi haalandema mbiya kam nen yaltu suudam nen yaltu suudam moƴƴi ɓurno goniɗoɗa ni tan anani nenam haalat ko wi on woppi gueɗel gotel tan ñaguima mi rugi so nenam naati e suudno jiɗi mi cukka noppi ma sabu mi yiɗa nana ko haalat ko d'accord joni ƴeew mi yaha ɓuftoyo mi borso mi waɗ parfum mi ar jewtiden a jaɓi a jaɓi a jaɓi ok tout de suite hein a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppirade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof Delphine numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no